Ah, ça va, alhamdulillah. Ça va? Yedde Allah. Mbaɗa suuɗe? Alhamdulillah. Fewndi? Ah, jam fof grand. Kono téléphone ji, mi yaade seeɗa kono. Ouais, taw on tigi yaw nani, alhamdulillah. Ok. Ouais. Kono ɗo iPhone ji ɗin ko no fewndori ga wano? Bon, iPhone ji ɗin ɗon, ɗi waɗi qualité quoi. No woodi 11 Pro Max, no woodi 12 Pro Max, no woodi 13 Pro Max, no woodi 7 Plus, no woodi 7 simple. 11 Pro Max ko jelu? 11 Pro Max ko 700 000. 700 000. O 13 oɗo noon? 13 Pro Max on. 13 Pro Max, ko 13 Pro Max ni? 13 Pro Max on, no bleu ɗo quoi. Onon ko 900 000. Onon ko 900 000. Ok. E 8 on non ɗo? 8 simple walla 8, 8 plus. 8 plus. Ko 400 000. 400 000. D'accord. Jooni ɗo fanɗi fanɗi o mi sooday ɗo sept, min sooday ɗo sept à huit téléphone. Sept à huit. Kono personnellement wonaa mi woni soodude. Ah. Ɓeyngu am. Min ko lanndagol mi annda no fewndori mi ari. Ok. Eyi, jooni mi faalete si waaway wonde. Jonnala numéro ma o. Ok, alaa problème. Mi yaada e ma. Ok, alaa problème. Si mi yehi, mi expliquani ɓeyngu am, min faamondiri fof, mi haalni mo prix ji ɗi fof, si min faamondiri, on suman ti mi noddete. Ok. Si mi noddii ma, si woni, si c'est possible, no waawi gasude ko waɗnata livraison à domicile, no waawi wonde? Ouais, alaa problème. Hara naɓanay lan ka suudu? Alaa problème. D'accord. Si en fotti ɗo. Parce que ɗo, ko fanɗi fanɗi ɗo, si calcul ɗo yaha huit, ino. Nenan Kumba ka Pellu, e miñiraawo makko, e Janjuma, e Ibrahim, Umu, Kaba, Sire. E Jaaja Kuran. Way, ko huit téléphone wa tawde, huit téléphone. Huit téléphone. Non, huit téléphone wa tawde. No problème, non? Jooni jonna numéro ma. Ok, a ƴedde. Ok, no ɗon numéro on, ha? Inde nden ko on? Ko Batch minete. Batch. Onon ko inde nden? Min ko 246. 246. Si mi noddii ma tun, min 246. Ouais. Anndu ko min, ha? Ok, ok, alaa problème. Jooni, ɗo arde mi yewta e ɓen, quoi. Si min faamondiri tun, ɗum mi noddete woni, régla fof. Ok, ɗum alaa. Ay receipt ji ɗin fof régla ga haa moƴƴa. Ara sa yehi, ko min jone tun mbuuɗi, jonnaa mo affaire on, quoi, parce que o voyage ay. Ok, alaa problème, alaa problème. Mi régla. Ɗum ɗo fof ko neldeteeɗo yimɓe, anndi ta rewno ronde waɗa mo piiji, quoi. Non, ko noon, ko noon, anndi. Ok. Madame Jikkello kay no moƴƴi, ha. Ko noon. Ah, ko ɓe torogol Alla tun, Alla ɓeydanay affaire ji ɗin, quoi. Ok, bonaali. On faami. So on waɗi tun, bon, disponible, aray ɗum, ɗum ni, quoi. Naɓaɗan sans problème. Ah, Batch. Inchallah. Mi noddete, nani? Ok, alaa problème, Salaji. Merci beaucoup, nani? Ok, merci. Ah. Merci, hein. Ok. Ok. Ah, bon. 246. Ouais, non, portable green ko. Komi jicci ɗo kono min, mais ɗi yaɗi mi alaa makko min quoi, Samsung portable film ko ɗum moƴƴa on ɗo jogiti. Joni si yaɗi ɗo ɗo kan yaade ko makko ɗa, mi ƴetta ɗum ɗo kadi. Mbiyete ko mi jogi ɗo ko, mais yaatora ko. Min ndaara. Ah, Samsung ji ɗi no waɗa, ko iPhone on tun jogiɗa? Ah, Batch, ah, sa alaa Samsung on, ɗa ƴetta e juuɗe goɗɗo goo adda, alaa problème. Kono e o. Ok, ɗino waɗa e Samsung ji ɗi, ɗino ko ɗi tati wonata, ko fii jiwoy goo no toon, jiwoy tatoy. Ɓe heɓa gooti quoi. Awa, jooni sa gayni ɗumannaade fof, immo ara quoi. E sa ƴetti taxi ka, a wi ka place ma ɗon, a innay mo rue 37 angle 28. Sa ari ɗon, sa cippike tun, nodda. Sa fala sa jara a nodda, nodda la. Galle ɗen no penta bleu. Bleu. A naata e nder ɗon, ƴeewa, a ƴeewata, pardon. Sa naati nder ɗon, appartement ngon no ka gauche. Appartement numéro 04. Ok. Ko match woni ɗon. 12 woni ɗon. O simple. Kadi 8 plus 6. Ok, numéro 4. Oui, entrez. Ah, Bac. 2 4 6. No wayi? Ça va. Ça va? Alhamdulillah. No welde? Waaw, no wayi? E jam. Ko ɗum toon? Ça va, nani? Sinon? Ah, ça va, alhamdulillah. No ñallal ngal? Wayi dal, noon a yo heɓe jam. Ko ɗum toon? Wayi, ça va. Afi ñaar seeɗa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, oɗo ko hombo? Wa, oɗo ko goreejo mo mi demandino Samsung ɗiɗi. Ah, ko oɗo woni jooma Samsung ji ɗi? Jooma Samsung on quoi. D'accord, d'accord, d'accord. C'est comment? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awa ɗo, kan on seno hunde ɗo kaka mon nani, yo wasa kama on. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Ok, habo mi naata. Ok. Ko grand no ma. Awa, ok, ko ɗo woni haala yewtude ɗum o ne? Ouais, ko non, parce que no naati non ko place, mi ñoran taw sa mi ñalɗi taw quoi. O commande la nde wotere fof, huit téléphone. Ande ko on tewro mi ɗo. Hein? Ok. Ok. O wawi ɓiɓɓinde dande, sabu no yaasi on no wuli ko. Ouais, yaasi no wuli, yaasi no wuli. Vraiment, merci beaucoup. Merci beaucoup. Bacci, ɗon kaka mon de. Ya, non, ko ɗum miiɗo quoi, ko ɗum miiɗo, ko ɗum miiɗo. Donc, ko mi commandi kon fof a addi? Ouais, fof ari, hein. Fof ari. Sa fana kadi mo goɗɗi ɗo, ala ma, ɗi goɗɗi ɗo. Ay, fof mo wawata feede fimbo ay. Aɗo, aɗo, aɗo. Ko ɗo woni hombo? Ɗum ɗo woni ɗo quoi. Ɗum ko iPhone 10. Non, ka batterie on kadi ko 100, batterie on ko 100%. Ok, aɗa anndi ɗo. Batterie ko 100%. Ande iPhone ɗuuɗi qualité quoi. Ko ɗum fof nder ɗon. Oɗo woni 8 on. Ok, jooni. Mi wiiruma no. Ɓe ma woni soodi. Kanko résultat fof. Ouais. Ko woni kanko sis ko inni toon. Lanndo aron ko hono ɗo. Ouais, ouais. Libéré on nde wotere, yaw continue golle mo. Ouais, ala problème, ala problème. Resiiji ɗin honto woni? Resi on, fof nde. Fof nde. Fof nde, ouais. Ah, ok. Fof nde, ouais. Jooni fof ko jeeɗo waawi hawde kanji ɗin fof? Ko fof ko mi calcule ko 2 650 000. 2 650 000? Oui. But iPhone 11 on, jel calculirɗa mo o? Ah, 11 Pro Max on. 11 Pro Max. 11 Pro Max on, anndi min no ɗum ko mi yeyta mo, mi yeyta mo 800. Ko 13 on jarta, ko 13 on jarta 900. Sinon kadi on faala kadi mi calcule nayi on kadi, ah. Yo fof mo haɓi ɗo mi holla mo. Ok, ala problème. Mo holla mo, kam chambre, na bole mi nodda mo. Madame Diop. Madame Diop. Abu naata mi holla mo quoi. Ok. Ambata change ala. Ouais, bonata, bonata. Ala mi haɓi inchallah. Bonata quoi. Ah, non, ko mi wiɗa ɗon ɗo. Ko mi wiɗa ɗo, parce que ɗo, parce que sugo marché, suuɗi marché ɗon faala quoi. Ɗo mi indiqué. Non, c'est manqué si ɗo anndi, si modi ka place ma la, jottagol ɗon. Aɗa mi photo ɗo. Jooni yo addu tum mboɗɗi taw. Yo yaltu ga yewte. Ko anndi ko noon, anndi patron ji ɗi dañi ko ni o ko dum tum. Non. Ɗa sonko bruit a famata o quoi. Eyi, c'est vrai que makko ɗo non luxe de. Noddi mo wara nder yewte. A waɗa mo tun, ɓawo naati o ñogi de e madame makko, waɗa mo tun. So yalti de e makko. Ok. Ah. Anndi ɗo, o, ka, onon anndindiri. Min anndi mi anndaa mo. Eyi. Première fois ñugol men. Non, bon, anndi commerçant wata ñugol. Non, parce que client, a wanta client. Ko commande ma kon c'est trop de. Mais kono ko client way noon. Ko client way noon. Parce que hannde sa yehi soodugol hankadi marchandise, sa jogti sago ma conteneur, cog conteneur goo, sago ma 10 conteneur heɓata ka. Hein? Wala faamude quoi. Wala ko no wiɗa. Mais bro, noddi mo ara. Sabu ne mo seeɗa. Noddu mo ara. Depuis o naati, a nanaali hay fus no kosa nder ton. A noddataa mo yalta ga yewten, o naadi téléphone ji ɗi nder. Min salaaki, mi ɓayran mbiyen ko makko arɗen. Waɗen doy. Waɗen doy. Waɗen doy. Non. Wonaa fii ko makko arɗen. O ƴettita téléphone ji ɗi, o naata nder ton, o jooɗo. O yoɓaali ma. Bien sûr, mais ay kaka salon makko jooɗiɗen. Kaka chambre makko o naati. Je pense que ɗum ɗo ko fus bonnaani. Ko hoore kala mi jonnuno mo, mi heɓa doute. Mais ɓay hari ka chambre makko, galle makko kadi ka salon makko. Bon, waɗi. Non, c'est sûr, ko makko, mais ɓooyi. Si a naata ndaara, min mi naatay mi ndaara si o alaa. Patientuɗen seeɗa. Patientuɗen seeɗa. Hiɗa waawi pasiyantaade, o ƴetti téléphone ji maa ɗi, o naadi nder ton. Mais, quand même. Eh, frère, noddu mo o yalta. Waɗ doy, waɗ doy, waɗ doy. Parce que non, non, an, woɓɓe bontoyɗa bruit. Hafo mi yiyatto ma ko saare ni. Non, kay goonga ma ko saare, mais doy rek. Wota o ar o joɗɗina ma ko salon ɗo, o naata nder ga, ronka anndude ko honto woni, mo jogiti téléphone ji ɗi. Mais ko salon makko joɗɗini. O naati ka chambre makko. Ɗum le yii kala, voilà. Non, anndi ko no noddi mo yalta nder ga. Si hawri woni a noddataa mo, min mi naata yawa. 246. Grand 246. Frère. Attends. Noddu o yaw yalta. Grand 246. Hey, bro. Oh, hay gooto alaa nder ga? Hay gooto alaa ga on. Honto woni? Honto woni? Awa, ɗum wata wonde. Honto woni? Honto woni? Honto woni? Hiɗa ƴetti jooni, ƴetta téléphone ji ɗi jonna yo lanɗa honto woni? He, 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 ari ga. Ko honto oya woni? Honto woni? Honto mo jonnuɗa téléphone ji ɗi o woni? Waɗ doy, waɗ doy. On gère ça. Waɗe doy. Waɗe doy. Ga fof ko wala ga. Ko chambre makko ni. Wonde. Jonna si ko chambre makko accima ɗo ni. Ko honto mbaɗa ko ƴetta téléphone ji ɗi? Ko chambre makko wonde. E fof en aru. Na téléphone artude. Wonaa ɗiɗi, wonaa tati. Téléphone ji anndi mi perdataa ɗi. Hay min téléphone ji mi perdataa ɗi. Hako mi yetto ma huunde wootere. Min alaa ko mi yiltito mi haalna koto an téléphone ji ɗi détournaama. Wattun doy. Wattun doy. Samsung ji anndi mi ñakkataa ɗi. Non, mi salaaki. Mi wattun doy. Min ko iPhone ji dogo ñiya. Téléphone ji anndi. Wattun doy, min ko iPhone ji dogo ñiya. Wattun doy. A yi o télé mo yiyata? Mi ƴetta o télé mi naɓora mo. O télé sa ƴetti mo yaltira, yalta yaawa. Mi naɓoray mo sabu téléphone ji ɗi mi perdataa téléphone ji ɗi. An gardien no ko damal rewra yaawa. Sa ƴetti télé o. Gardien no ko damal. Hono yaara hono. Ɓe anndi ko mi. Ma hay yiide ngi ɓe gardien ɓe. Ouais. Mayde makko lande mo. Salamu aleykum, frère, ça va? Ça va, ça va. Yo, jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Appartement ɗo ko hono woni ɗo? Grand, wonaa duddingol haala. O frère jo wonɗo ɗo, côté gauche, wonɗo appartement ley on, ko honto woni? Frère jo wonɗo ka côté gauche ni. Ah, kanjum ko appartement on ɗo. Ko appartement on, 24 heures quoi. Non, non, c'est que fiye mi faamu, wonaa kanko jeyi ɗo. Non, wonaa kanko jeyi ɗo, ko journée quoi, 24 heures seulement. Accu mi. Ah, ko gonga ɗo. Dari, frère, ko heure hombo arta? Ah, non, ɗo mi faamaali, ah. Anndi kanjum wawi ɗo. Ko luwa ɗo, somo luwi mi mani ɗo. O yalti ɗo? Non, o yalti ɗo. O yalti ɗo, na. Kono waɗi? Holli on innde makko? Si hawni no ɗo. Innde makko no? Ok, alaa problème. Appartement 014. Ah, ko innde makko noon ko 246. Oh. Ko numéro ɗo. Wona innde makko ni. He. Ya, anndi ko no waɗi. Waro Thailand, 300 total. Winda mo faala, marque fof. Are téléphone ji quoi. Wala problème. Dama ndi lan huit téléphone. iPhone, Samsung. Goɗɗi kam i jeegote ko ɗon ji. Kadi, ɗon si mi waɗa mo livraison aji aussi. Ay, mi nanata ko. Ko joyi min ka salon makko. Ay, mais normal. C'est que kanko ji. Hey, bro. Après la best, gardien. Non, arrête. Wona problème makko ni. Ko problème en enen ɗiɗo. Parce que min, téléphone ji an ɗi mi perdata ɗi. Mais salaji, mais après la explique la gardien. Fato to explique na la, faamata. A faami? To explique na la, faamata. A faami? Waɗi waɗi mais normal. Ko ƴetti o téléphone ji ɗum o yaada e chambre makko. O yiida e ɓeyngu makko. O encaisse am ɗum o wara o jonna ɗum. Anndi ko salon makko joɗɗini men. O naati e chambre makko. Mi anndaa chambre o jotti sortie e entrée. A faami? O yalti. Min jooɗi, min habbi, min habbi, min habbi, ha? Si min ari ɗo jooni. C'est bon. Kanjum mi anndaa ko artu, artu, yeewa e soodo o. Grand. Grand, merci. No problème ma ni quoi, hey. A faami, min mi heɓa ɓoy problème. Sike, ko problème ma, parce que min déjà ɗo nde seede hannde, hey. Ɗo nde en seedude, téléphone ji ɗi hette. Mi salaaki alaa ko mi tawde koto am. Aɗa mi tawde téléphone ji makko. Non, mi salaaki ɗum. Mi salaaki, mais ko doy o aɗa yiɗi téléphone ji ma ɗi. Ay, min téléphone sa. E hoore doy fiyo ɗum. Hoore doy. Hoore doy. Kanko mi client ɗum. Ta haalnan ɗum, so anti jeedi na téléphone. Mi client dama ɗum. Non, non, accu ɗum mo, accu ɗum mo. Mi client dama ɗum. Accu ɗum mo, mi lanndo ma. Jooni a piyela. A piyela kadi fii si woni. Grand. A commerçant, commerçant. Grand, accu ɗum mo rek, accu ɗum mo rek, mi lanndo ma. O problème ɗo, ko problème o wondi ɗo kala quoi. Anndi kon duwa ɗon waɗde tigi tigi on, on duwa yaade. Grand jo on wii mo on anndaama. On duwa yaade police. Waɗa enquête fii makko. Ɗum min mi waawata wolande on quoi. Min mi yewtida e makko. So darike ɗo e piirugol hakkunde mo onon ɗo ɗiɗo, haray alaa sens quoi. Onon ɗo moƴƴanaa on. Kono a yii o, grand. O min seedata haa mi yetta téléphone ji ɗi, sina ɗum mi ñaama e mo. Non, ko watta. Koko laaɓi kon quoi, a duwa yaade police. Yahun police on ɗiɗo kala quoi. Régler problème on ɗon quoi. Ino mo ɗo. Ɗo erreur ji ɗi, on ɗiɗo kala. Ko min ko naɓata mo police. Mais c'est pas le premier, c'est pas le premier fois la yeedu, la gollude e makko. Non. Oɗo ka. C'est pas le premier fois la yeedu. Grand jo ko, grand, hey, grand, arrête. Non, na, hey, wona haala ma ni, ça, c'est bon. Min mo naɓani lan. Mo naɓani lan cinq iPhone. Cinq iPhone, an noon jelu? Kanko de trois. Min ko trois téléphone o jogitani lan. Samsung. Samsung ka. Min mo naɓani lan cinq iPhone. Min, non, min wona téléphone an, ko téléphone grand an. Grand, na problème ma ni, ça, arrête, accu hakkunde amen. Non, c'est bon, merci beaucoup.